Pulaar wi, reedu musooru haɗaani warde duddu. Ɓe mbi holko haani warde duddu? Ɓe mbi haani warde duddu Kumba ko Moussa mo reedu rutti jibini heende. Pulaar wi, wara gaccen jiɗɗo bonde bona. Ɓe mbi mballen jiɗɗo wonde wona. Ɓe mbi kam on sababu mbi jiɗɗo bonde o so ɗaccama o boni mo bono bonoro jiɗɗo wonde o, kono jiɗɗo wonde o so wallama o woni mo wona wona jiɗɗo bonde o tigi. Ah, ɗum ko goonga kadi. Pulaaru TV, taari galle ko tugaaji, kono tan ko tugullaaji. Kala ñande tugullaaji ɗi pattinaka e nder galle, tugaaji e mbawi ma kono feso duɗɗum. Wallahi. Pulaaru TV, gertogal surtout cakkuɗo ni ko jingoɓe ndoyi ɗon. Huude gese keɗi ɗum gaɗade joom duwaɗo. Kono itta ɗum basale momtoro ɗum ko hewade joomum. Pulaar wi, hewde diplôme aji. E hewde tigi rigi ha joni kayitaji. E hewde visa ɗi ko maaje, maade tarode galle men ɓuri ɗum. Ah, ɗum ko goonga kadi. Pulaaru TV ko fabru ƴufata e holtere puccu go tawata ko yaɓɓama, kono so yaɓɓama tan fof ñittu. Way. Chinese man. What's up?